Gacheram 690. Ayan odo ka tirian. Hanga wala mun go lidi go mi fudal to na mi sukira ga. Je yura anje lido. Toi, utiliser la famille garemi walla mone feere gopponde fijirde ala gartam taw ada wawi fidde ada gagno hen khalis dum holno wonirta njata ko Google Chrome bada télécharger application One is bed sa pari bada installer application don non ada wawi créer hen compte ma taw ada utilise code promo tout 222 odo code promo tout 222 sa utilise dum ada jogi bonus 200%. Wadde One is bed ada wawi tawde ton joueji kewdi gagnoda hen khalis sa gagni men khalis ada wawi retirde dum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eden ba wiide One is bed ne woni disponible e der leydi meden ande mi do wali la dende mi do hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Maria alami salaki kono mi wawa rukudema ko gelo fodan se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodan it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima ta waitati gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Maria bidum so wana besu wonno gertogal en yidi hippade boccode mum gertogal en yidi fusde boccode mudum di gonta coppi di ndutto gonta gorije jarle ana damini nadde suudu ada damini resede an sa yabbi gal do jabbal hol gorko jiyowo ma saka suko debbo fotani suudde yummum min yummo mo hadani mi horam mo wodinani mi horam badinde mi horam nagge fettat dum kono anyani min somi duke ma wana mbodo anyma maymunam mbodo yidi kala kada wada gil suban subaka ha hira ko dum nyaagiri mam sibu Allah maymun ndaram jewa ko mi nene ma woto hersam komi yumma komi mawni komi gije komi sehidma wot suudam der sudan do mon mi danaki mi kalon ko fof ni pini bernamde so ndongo kalon ko mi modo kala jonder haramo ko deseter ko jarto gallo ci ada nyaagi Allah e metti mari wuradi e nyaagi Allah kanko wudum bañ ko teke di musma en mettuma jali mo yahdi joni welani min horo welan kam be sukabe ko ses mbadra mum te kollab ket kam ke ngurol ko manal mun gongo ke jahar ko fewani no bawa arti du jom men jodde amen pamdra men min dum to won anniya men
parce que enen ke ƴiƴam goto enen ke famille goto donc toujours kala no probléme waɗi yimɓe jooɗo jewtiti hen ƴeewa solution ñan fof dugo ñan fof haare arrangana hay goto te wallana hay goto ɗum noon paamodiren min Maymouna oɗo ko miñam mi añañum mi yiɗa haydara musam toujours jiɗimi somin jooɗi min jewta emin paamodira waɗa sahaji min jewta min paamodirta mi famata ton gueɗe aduna te ko cukalel gueji no paamiren min e no paamirta an kanko soit yotta famde ɗon ɗum noon Maymouna watta hakkille hoore ma hayɗo gallo haydara haɗaka ɗo haɗaka yaade ha juma ko woni haqqil cukalel joguiɗa kono essaye jogade haqqille mawɗo essaye miijade essaye ƴewde ko jahata ko sa jaadima so taw mo jiiloɗo ɓaaliɓe walla mo jaharaɓe ɓe cohluma ko ngen mumen an ka debbo jooɗo ɓe ngara ɓe tawma ɗum tan ñaaguimami te ganda nena oɗo ko mawɗo enen poti walludemo no poɗɗen walludemo ni kankadi noon o foti wallirde men kanko woni jinnaɗo men ɗum ñan fof ɗum dogonnomi ɗo walla ñan fof ɗum kalnomi ɗo so yi haala waɗi gulare ngumo wi min cohlan gulare enen cohlan gulare cohla yimɓe jooɗo jewta wona e jaam ɗum tan jiɗɗen amadam ka suko kono haali konngol mawɗo jiɗɗo maayoɗo arta fof ko baawi ɓuri min hannde mi alaa ko ɓuri onon te amadam ganda min ko dukanmi e ma ko mbaddanima ko fof mi haɓani e maade mi añanima min ko o Mariam mo gadduɗa ko o woni momi yiɗa o woni momi yiɗa jikku mum o woni momi yiɗa gonko mum kono enen kon famille ken galle gooto ken ɓernde wootere ken hoore wootere ken konngol gootol sabu bamma nde yahata koko wi kam kalif mo Allah ɓeskuma min noon mi yiɗa nguuren nguurdam ɗam welani kadi mboɗo yiɗi mbaajoɗa miño sabu so won ko heɓimo hannde wiyete ko ɓiyam kono wiyete ko miñi inchallah balle kam nene minen kalɗa fof to ala fof wattire hen kono premier min a yiɗi kam min ɓinguel ma a fotan andi Mariam te an Mariam a añani ɗum saabu no ndesonnomi nde aɗa yaaji hen waɗma tan wasde famde tan ko dañani ko ɓesgu ko Allah rokkat te mi jaguima gueɗel gotel nen ayni no mbatten ni saha fof sen mbaɗini tan min pamodira saha fof so hunde waɗi tan yimɓe jooɗe jewti hen seesan min keɓ solution te ma Allah waɗe suutu ko jiɗɗa fof ma heɓ ɗum inchallah mi yiɗa haydara musma mi yiɗa yiide gonde ma ni ko mbaɗami ko fof amadam mi yiɗa dawda e ɓiɓɓe giƴi en min jinmi ko hufde tanam inchallah maalum min jinmi yiide koko umme ma mi anda ko hande mi anda ko janggo mi anda ko ɓawa janggo inchallah maalum ni hene bojiɗi kono mi wawa rukude ma ko geno foda nekere an tan min jogui aduna se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani itgo le caɗele mum garduɗi mum gurnima ka fotani wima dole alhamdulillah rabbil alamin eki mi weltimi e gangal ɗum ha hen ɗo la fois passé min dañani yillirde eɓe kanni on foof te kadi sa ari ɗo kadi ko hunde fonde wonde par ce que ko bamma ko subhanallah ko babam e an wonno te Allah waɗi kadi en mbaɗidiri mi ha joni ko weltare tan par ce que min kam mbeɗa faama par ce que temps uji ne paadi en même temps liggueyaji ne keewa empêchement ji mbaɗat tan bismillah moon encore une fois kadi bismillah moon no fewi nder galle eyyi ko yettere Allah no fewi caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasul sallllahu alayhi wa sallam jarnuɗen jinnaɓe ɗiɗo en jettat sababu baɗɗo ha nde ɗo jonde jooɗa nde wonno pular ne jogui konngol ne wiya fuɗɗi wuddere e cawgu ko kirsowo wona kuttowo jetti Allah no fewi kadi garangal ma hande ɗimmal e galle he kadi ha tengti ardude e korka wonno korka kadi wonko min mbadno ha heewi kadi gurdam jaaɗo
cuuɗiɗo leppi leydi o wonko mbattuɗon ha heewi nde yehi ha ko ɓenni ko fof ɓenni ko yawti ko arta e dow mum ko arta ɗo en ngari hannde kadi en joddima ɗo ko yettere Allah no feewi nde wonno soynandema so soynimama wonko artirta e am kadi sa naate e galle he ko maaye am ko heewi ne wurta kadi ko ɗaani e am ko heewi ene fina ɗum noon ko yettere Allah kadi wimo bisimilla ma korka mi salmini kadi korka sehilam giɗam wonnam habibam kadi wimo bisimilla bon en mbi alhamdulillahi rabbil alamin no mbiɗani tan ko yinnode tan ɓeydade tengtinni moon so tawi wayrare o so mo wayrini ɗo henni waylare waɗi tan c'est que parce que tout simplement occupation ngaji tan wonno kono ɗo mbiɗa ɗo wayrude wonno yumma wonko andi hen hay anda wasta wonko teskittoɗa hen entre min e bamma ko hunde tindi so tawi mi jooɗima lebbi 5 lebbi 6 mi natani e nder gallo wallahi ko tiiɗi tan tagat kono kay wona yidde mi weltima noon no feewi mi weltima kadi no feewi ko garmi ko ɗo hannde tawmami ɗo wonno hayno garnomi nde ñande hen wonno ko surprise waɗin tawdirani ko yidde wiidem tan ko yattinno kadi ko jimami ko ɗo e haala ma ka wonko siftirnimi ko heewi ndeysan so tawi a yaɓɓi e koyɗe bamma yaɓɓunoɗe vraiment to gommi ɗo mi faami fodde noon kañum dey kam yalaji musi metti ko wonno fof waɗi gasi emin mbiya kam an Allah jarama weeɓani so neɗɗo waɗi hunde tan andi waɗi artiri jaaɓi arti wiyata tan ko bisimilla ayi sahaji kewɗi ɓe mbayri nande ɓe mbayri jiiɗam ñandata ari ɗo haali ponɗo haali fof ɓe cunima ɓe goyi ɓe beltima hande sa arti ɗo ko fon fandarana alhamdulillah rabbil alamin Allah jaaɗo eɓe jejjiri ɗum pasta mais kadi soɓe jiima kamɓen haqqillaji mabɓe duttoyo mbiyata ko yo Allah ɓeydu suturu kamñene ɓe jiima eɓe jurno Amadou ko donkuɗon ko fof nangi o so nangi on nangi so goppi on goppi Allah jarama ande a jarama caggal bamaɓe wasino yummaɓe wasimo min kamon mbiɗi wasi o Allah andi mi andama ndi tutto kalifma Allah yesam e caggal inchallah Allah jokko fuur womo jogui mais teerugo ham kamɓe jogui ari yenti hen alhamdulillah rabbil alamin an joom suudu ma kon tinni mbiɗa feewi yo Allah ɓeydu suturu amin ya rabbal alamin kañum ko yettere Allah sabu ko mbayrodirɗen ko fof heeɗin hen kono noon ndeysan Allah e wonde moƴƴi e wonde jurum dere en guuri en cilli ha en jottudi so guelaji wayri ɗo ndaw ko hanani kono goɗam ko wiite ko haajuji ceerno julaɓe koye dugde tan o woni ɗiɗo tawuji ma won joni lebbi 6 walla lebbi 5 o jooɗaki ko iyaduji tan yangarta ko ɗum saabi o wayri ɗo kono hanani wonde sabu so hammadi yeehi so guelaji yiyama tan nanguete nde tawno ko Allah andi ko tan yoni hakkude mabɓe minen gila min naati koɗanɓe min jiki eɓe gondi serdiɓe tan ko mayde eyi ko mayde tan kadi wawi serdude yiɗodirɓe ndeysan ha joni ko tinnade tan ina muusi ina yurmini kono noon
kala gurɗo e aduna ko maayowo haɗa neɗɗo mayi tan ko wasata gueede ko nawi jaaɗo ko woppaani jooɗiɓe ɓe kono noon yo Allah junnu balɗe sukaaɓe moƴƴina battane maɓɓe ramata en mbayrodiri kono wayla e watta ɗum noon guelaaji dongal ɓurgal teddude hannde ngal ko an rondi ngal sabu woni ɗum ko on ɗum ko min e ɓesgam ramata o e ɓesgu mum fof nan fayi dow hoore ma ɗum noon tinna haa no feewi mbasa ñiŋeede taw noon wiyee maayi ɓene ƴeewto wuurɓe hakkunde mon ko ɗum ɗo tan waawno wadde ɗum ni en jaɓii Allah en jettiri ɗum kadi Allah nde tawnoo neɗɗo kala ko dañii aduna mum yo yetto Allah Allah rokkataa neɗɗo mukko hattanaani so jojande yontii tan gollal ngal arat jooni noon kalif ma Allah no hammadi halfonirno ma ni ngartuɗaa ɗo ramata halfinma hay min hooram mboɗo wima kalif ma Allah ramata e sukaaɓe e kala ko jokkee maɓɓe ko ɗum tan woni aduna ndeysan ramata Allah jarama jarama ko ñebbe e gawri puddunoo ko enen ko men ko ñebbe e gawri puddi wayrende waɗat kono waylaare Allah mo feeji ɓernde ma nde ma andu ko jam jiɗanɗa tan kadi ay min hakkunde guelaajo e hammadi kala e maɓɓe mo jiiɗa cikkatande goɗɗo taga ko kañum waɗe goɗɗo wonki hakkude maɓɓe ne yorno ko maayde serndi noon sertani ɓari eɗen ɗo ɓesguji men nan ɗo ñaagoɗen Allah ko yo ɗum jibin ko mawni min somi yii guelaajo anon horo ngoye kay onon subhanallah la kudde haaɗi horo ngoye ni min ha maayi kono kay ko noon tan ñaagoɗen Allah tan ko yo Allah juutno balɗe heddiɓe woyen kadi nirduɗemo kanko mayde o wawa e dendagal mayɓe kono guelaaji a dañi dongal teddugal cinno wattu hakkille e joom suudu hammadi e ɓesgu makko e kala ko takkimo ko taarimo weddi ko an tan tinnoto han kadi fof fof arte dow ma ko artude tan e wiidi Allah jarama so tawi hammadi wiini kam ni caggal hammadi kadi mi arti kadi mi wiiram ni mbawi tan ko rondade donc et d'ailleurs Amadou no mbayrannomi ɗum de mbeɗa sikki en woni darniéme année mum donc mbeɗa yiɗi taw d' abord namdade holno wayi situation mum par ce que no mbayrannomami de darniéme fois ma rappel haaldude e ma oɗon taw mbeɗa namdorono mbiɗa am ke darniéme année ma gonnoɗa donc mbeɗa yiɗi andude on situation avant ken mbeɗa men alhamdulillah bari jonde alhamdulillah fof men ɗo base ɗo inchallah bawi stage uji tokoji alhamdulillah ça avance ça avance alhamdulillah on batten moom on batten kam alhamdulillah no feewi cela veut dire que son famille jom gasnoɗa janggude ke stage uji tan gonnoɗa stage uji liggey depuis lors a noddani mi ya donc ala probléme inchallah min jewtidi hen inchallah e d'ailleurs gueɗel gongel ngel noon ko hunde ndenduɗen wonno Amadou min jibinno on jibinani may mum ko noon jinmi Mamadou noon jibinani e yiɗde tan e artude e ko worɓe wi ko wonno min e Hammadi won komin meɗno halfidirde won aadi mamin meɗno fiɓdirde on aadi noon mi yijjirama ɗo ko mbimonni ko tan c'est darniéme temps la ma taw ko jaggere nde tan kono noon personnellement mbeɗa yinno Mamadou hokku ɗum may noon
alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Ko soylarno? Alhamdulillah. Gelajo nde joni jooɗiɗen ni no jooɗirɗen sehil ma ɓi yumma goɗɗo saare aljannaji o to lele gaska makko ɗo o weltima hawo dilli wonno sa ari a naati ɗo a arini ɓiye fotani kada waynomi garanɗa koko jeyɗa waldiɓe ɗiɗo noon jiɗɗo mo waldi e jiilaɗo ɗo waali gelajo uddu suudu so rendiniɓe ndaw ko fota ndaw ko haala haydara ko émission alhamdulillah rabbil alamin min dal onon fof ko kaali ko jinnabo haala hewara hen ɗum kam a watta e probléme goto Waay welto waay. Welto. ɗum watta e probléme goto e mo parɗum fof e mo jiɗɗa waɗe fof mo ala e probléme goto hay soko aljuma o ɗo garo sa yiɗi waɗe fof waɗe inchallah mi caggal allah caggal ma jarama inchallah so allah wonamo jaɓi jarama e kadi bon an ƴeew ɗo janggo Allah ɓawa janggo aɗa ƴetti passement voir bureau inchallah rabbil mami notti ma da bureau mum tugol mais mo notti ɗum inchallah alhamdulillah rabbil alamin inchallah nottam tan après ko mbinuɗa de dongal ngal adnam faye hoorema inchallah ngal hoyni wallahi hoyni dongal bismillah won ko mbam min jetti waɗa yimɓe picco On jarama. beltima no fewi ko gel fodani se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani it go le chadele kam no mbawi gardudi mum gurnima ka fotani anda mbaɗɗa Ko mbaɗmi? an comment ça veut-il enen ana majjani min entre min e hammadi mi are nder galle mum garden toon kaala haalma kalta kalɗa ka annu an tout simplement an e hoorema aɗa andi gallo mbeɗa foti ɗum ƴettidde gallo gandanɗa hoorema min mbeɗa foti gérde gallo comme no gérini ni gallam ga en kala kaɗo haala mi wallitma e nder haala kaɗo net mi haala ko kalmi ko tan ciñña ga en tan mbaya tan o ƴurɓaɗni hen tan jagga tan sac suji aɗa weddo ga en aɗa hersini yimɓe an ma mbaɗani Hono mbawiɗa wadde ko mbaɗɗa ko? holko mbaɗmi Aɗa andi hol gonɗo mo daɓɓiɗo haqqille. Miijo mum juutani dokkaɗo fof ƴetti fof. An woni rokka fof ƴetti fof. an ko min kaldata haala affaire raɓɓidde hakkille Heɗumi haalanma. An hoɗo gummotoɗen nder galle men eɗen jaha galle Hammadi. Aɗa jogii miijo mo jogiɗa ngo aɗa waɗɗumi e hoore ma. E lemmimi wona joom suudu ma. Gummoɗen jeehen ha jottoɗen. Aɗa haala ɗum ɗo yeesim kan ma haalade kam guila gummoɗen galle nde. Min ko jagguiɗa kam joni. Holko gonmi e ma min komi namdi ɗum holko gonmi e ma joni. aɗan min jinmi fammin nden paama min ça soit la première fois et la dernière fois ko mbeɗa haaldema aɗani aɗa ummirinam ni dande ma anani ɗum ko goo e gueɗel gongel ngel haydar mi haalnani haydar ko décision am a faami min ɗo ko duhol wotuɗo on ɗo e nder gallo ko min ɗi décision mi ƴettanmo ɗum on ko waɗata komi yittowo ɓiyam mbeɗa hokka ɓiyam a faami ko an goto jibini ɓiɗɗo min goto jibini eyyi ko décision mo joguimo ɗo ko waɗata mataw ko hande jibinde weli ɗo pewjiɗa feere ittude debbo aɗa hokkam ɗo mataw ɗo jibinɗa ko ñande fof ɗo gonanɗa aɗa haala boko hay ngal ɗo dewgal ƴeewas mo ngal wonno min ko min jibini momudam ha timmi so tawi a teddinani kam poɗɗa kam fawde ɗo ma ƴeew tawi ma dewgal ngal wono walla ngal wonta ngal ɗo wonta ɗo hande wonta ɗo janggo min a tawi ka jawiɗomi min continue min joni komi nattuɗo andude hol gonɗo an ni hol gonɗo an alande ko kalantuma holɗo gummotoɗa aɗa wondi e joom suudu ma elle min wona joom alande ko kalantumami min juut kam e daɓɓam mi haali kala ɗum heɗum haala ma he salamu aleykum he wat feere arrêta mala mbimami a wat feere arrêta amina majjani wat feere arrêta mi majjani a faami mi majjani e piƴƴew heɗum haala ma so mbeɗa haaldema a jabarakomi tam so mbeɗa haaldema a jabarakomi sa añino haalede jabaɗa watta koɗa haala no jaabe a faami walla famani ay ngal ɗo dewgal saɗa wela aɗa metta kanko Mamadou ene wela an metta inchallah angal waɗat welede mon e mettede mon angal waɗat mala mbeɗa andi kay jinnoɗa ƴettidde ko debbo Hammadi donkuɗa mbiɗa aɗa ɓiɗa ɗon oɗo kono mala
mbiɗa foti jogaade galle hammadi ma andu holgol ɗum ko muñande mami ko nana ɓurta aɗani ngabba mi letti wawde supportude ɗum mi andinma ɗum a faami an sa rentakima joni jaha laakar siɗi laakar ñande yonti heedi heedi joɗɗo alami salaki kono mi wawa rokkude ma ko geno fodani se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani itgo le caɗele mum garɗuɗi mum gurnima ka fotani awo rama onon galajo wiyata makko hankinde on holno jiiruɗum ɗum on hakki faamuyi mum haala dewal ɗum kay wiyete tan ko yettire Allah koddam so ndufe kosama mi culla gelaajo e hammati ɓe guurdino serndi ɓe ko maayde ko serndi seeraani gelaajo so ari namdaɗo ɗo hunde min de e sikkam ndaw ko foti ndaw ko haani jara amadou ɗum yummani wallahi min haal ko yum pour min bam gelajo so ari ɗo hayso to waɗirta e bamo ni so kalmo darti ɗo kala ko sohli ɗo e galle o heɓat ɗum sen wonde faamuji eyo mais hay ɗum fof e waɗi noon en jewtete min mum tan kanko kirte kanko resete min jewtemo tan watta cuɗe toon junnomjete had min aawde eɗen loppo ara en cuɓimo ɗum ɗi départ sonno cengle machine ɓitukaji ɗe ɗum ɓuri famde soyib amadou ko wi o adodiri ɗo e jaaɗo saare aljannaji ko yo Allah yurmo bamma yaafo ɗum hade makko hoodde e joomiko wonko sorɓinnomi min nani e ko haalduno e bamma gelaajo o wi welatamo e aduna makko so wona ɓi gelaajo arana ɓiyiko min nene ɗum ɗon min keɓino haaldude hen e mbaadi nde ɓe kalfodirta nde kanko e gelaajo nen kala fof min ɗum en mbaɗa hen seeɗa tan teyen hen ami teyen hen te memon kadi il faut jewdita makko ɓe mbawa tan finde jour goto mbiye ndesnamo ni mais so yimɓe jooɗo jewta ha ƴewta tan ko woni avis makko ko hoore makko mbaɗa hen seeɗa tan teyen hen fan min ɗum woni mijamde teere nde ne moƴƴi hen no feewi kono noon bamma mi ñaagaki Allah fiɓodire itta fimde nde resda bamma gelaajo halfinami fimde nde o maaya fimde nde firto sinno ko sago noon yitere woyata nani haala ɗum ɗon de kam fof koma ƴeewa ta en ƴeewde jodde ɗen tan jewta jodɗon ɓimon jewtu ɗum ha gandon kanko tolne makko ɓuri famde min de ɗum ɓuranno ko ga yimɓe jooɗa han jewta ganda ga ɓi galajo o e mera yitemo mais mum il faut ganda kanko hoore makko woni dow mum gal sabu kanko reste ɗum ɓe siki en desa wadde ɗum wona haal ka suudu kadi dewgal mi faaƴi won konngol gongol noon wallidde ɓuri rentanade On some tracks. Ande mi do wali la dende. Njo hebani puftino. Ande bernde hiri la dende. Bernde hulani hirtiko ibeltino. Kodo kanga. So inara weno tako. Kodo kewdo dole. Dillini ande buri madole. Buri madole fima tawa hoitati. Gili pidima toke gili kadi kirodana.